bandiraɓe yeɓiyankoɓe LTC TV Kumpital eɗen ɗo joddi e bani men debbo fatimata tall tawi jeeya ko wuuro men Wuliyens mo ganduɗa ko ɗo e Nouakchott woni dillo e ko fate banggue ko wiyete tourisme eɗen gandi kono noon hande rindini en ko fedde wiyetede foyre ɗamaw ko kamɓe ndendinen ɗo gam yewtude ko fate hakkude e gondigal debbo e gorko hande ari tawtorede yewtere nde holno jiiruɗa ɗum e kadi gilli kalama ɗo holko kalta hen e holko ɓeydanta hen rendogo. Assalamu aleykum. Caggal yettude Allah e julde e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, on calminama e ko weltare hande gam hawrude jewte baɗɗe fayide baɗano ɗeɗo ni. E min ko fatimata tall mbiyetemi, jeeyaɗo to wuuro no wiye Kalignor, département Wouliége, Guidima. Eyi hande eɗen ɗo e woye musée national woni fawru ganni. Eɗen ɗo gam fottude yewtere fimtude affaire gondigal woye gondigal debbo e gorko. Ɗum ɗon kadi sen kaali ɗum ko sujet baɗaɗo fayida no fewi, gam ko hunde wawde nafde yimɓe e gonka munen hande, surtout jamanu hande nde wonnon ko jamanu waylo waylo. E wo dewle ɗe hande ne teskaɗe gona dewle kewɗe muñal no fewi, kono kam min jetti Allah waɗi fama muya no fewi. Min wonko min naftori ha heewi e jewte ɗe e eɗen ñaagui Allah kadi yo ɗum yaaru yeeso hono ɗeɗo jewte tawne ballita bandiraɓe no fewi. E ko jarnade on tan ko hunde moƴƴere. E on jarama.